dan dingiray antine non wodde ma haray dingiray ko prefecture andirado tarika ko dingiray ko prefecture andirado dina non be holli wodde ma yahobe ton ede baldobe be holli wodde ma sitay ko ni yari haray tayre ndan no sati hakunde leddi ton hakunde gordi ton hakunde bengureji din ton haa dum non ko no hono woniri wano andirado non sare den ko Oumar Tall wonno ko sinkinde ado iwgol don harimo accirno non no leddin manon no jama on gasata wonirgol haa ko non haray wobbe mabbe inni wodde ma no mawbe mabbe jogitorano baaw do non eno gurnan dan fewnori saydo non haray hande kadi be fala yo piigo yiltondir onon ko wondo e doode nam do ko hunnu waawdo wadde hara en hewtani e hawre ko hunnu waawdo wadde population yidi forta ko hunnu wadete hara on famondiray hara hawre ala hasidi ala wona wono dingiran woni non adan ko hunnu waawdo wadde onon do ni kono be waawali sugu jikku mama soro mabbe on ma awa menen men waawali sugu ko mama soro men waawno e jikku munyede munjite huwe ko fala o menen hejali am on be mabbe do non holli wadde ma har yo ngandi e tukulorbe ben ko kambe wonno ko ardi ko wete ko kala ko wete battane la matere din ton awno be holli wadde ma sitay baaw do non har njaggu hoy ma dum konnaago hoy no wadde hakunde be ngureji din no waay tawgul hara fendo ni be fewndo do ni har be waawata jebergol non wono wonir non sitay har baaw do ciudi be woni fendo ni wubbe be koy ciudi pani woni ko non be holli wadde ma no bantangal woni yiltundirgol non ko non kadi nonne wondigal gal kanyum kadi gasata yiltorgol ko non fi hollugol wadde ma fahihi be niibe din kongudi be woni makugol don di kongudi be wondo madum hara ko don tigi be miijori be holli wadde ma sitay o khalifa do feji hara hebe miiji hande kadi be waata goldegol e khalifaaje go sabnaade hara duubi no feji do hara sonja hoy batte sonja o feji hakkundeji mabbe bawno be holli wadde ma sitay hari baawo do no fewno ko tawno dum don sinciano hari on tumati ben don ko kono be accirano non ko wono tawno lamgun accirno be non ko non be wonirno hara jaggoji di fay hara di duitike madum hara kono ben don jogorno berde mo jerno be do woniri hara no be wawa en budugo kono sitay kono yaar do ni hara ko o do ko wete khalifa kon lanata awa menen be ko jaman no jaman gu yilori woko non menen kat men yidi yilorde wanda jeyangal men jeyangal hankadi gal don gal duito to seeda banon o kippu yawno do dingiray tintidi e gol de be ngore wetende Oumar Tall ben don holli woddema kanko Oumar Tall sewndo ko fewndo ko wonno don hari no jogitorno lendin non o holli woddema mo accirbe wurgul e do bangal islam gul wurgul e le kongol islam haray no waywa mo gullitiri democracy sabnaade haray sharia jondi ka democracy di fo din don haray no tawa e der ko wiyete ko dina islam haray o sifanto ko hunum woni ko Oumar Tall wonno ko accirbe jokke en dan l'islam buri moddude e mon idi jokugol en dan asko o wi jokke en dan l'islam buri moddude e mon idi jokugol en dan leddi donc en andi ko kanko himo tawa addube demokrasi ko o himo jogino demokrasi buri hande gu donc en ce moment kanko on mo jokkuno e democracy parce que ko ini jokke en dan l'islam buri mo yude mon idi jokkugol en dan asko fa non kanko ko wonno don fewdo ko wodano fewdo ko wurdano kanko Oumar Tall hari ko leñi leñi ma dum ko gori gori wonno ko halfinno ton din non gori mo kala e golle mudum mo kala emno andno ko ha honto arnaino goddo ko dum si hari jokkeren dan den hino yibuno fewdo on say ko non waccidirnobe ko dum addimo wadde gire tati toro yirla e genar donc o inani pullo e maninka o inani pullo e jalunke o inani pullo e maninka e soso u e hausa ko inni ko toro yirla e genar on mi holli non hari say gonu fendo ko accirabe don fendo tawno ko wuro don himno wodno accirabe lamu hino wodno accirabe almamiya gangal aw haray non ha ka wondo ni ko dum haray be jokki don ko dum haray kadi be woni e wondegol ko dum haray kanko on tawdo ko en golgorol Oumar Tall woni haray mo meji yo dum don jokke yo jokkere dan de yahu fi yo tawara e jangi kisi waawi wongol hakkundeji mabbe dum don ko dum don woni jokkere en dan ko non kadi e golle den kadi sendira groupe kala si tawi ni joni ñappugol mi si de den hewti groupe kala no jogi lowre de ñappa ko watte dum kadi o acci piji didi ko almama e khalifa ko dum woni khalifa on dum don o jonni suudu makko dum ko kanko woni khalifa
almama o joni suudu boje hande wonde ni ko boje woni almama al imam ratib ka grande mosquée dingiray bay o woni don han en 1850 o darni la grande mosquée o miside mo wonde ngemun do ki lekki ki hiyaton do ni be holli woddema kambe andube tarika dingiraybe be holli woddema ki lekki do ko do Umar Tall wonno ko tawi ki si o darniden o jami mo hiidon do o jami ko ajema foti wadgul ziyara do o jema ka tawata dingiray fo ma do jobbe fon fotude fi jolugol fi rewgol rabbu sama watiyum journaliste bebe Antoine Kourouma en Abou Korea Kourouma en Aliou Ba en kanyum ha joki Alassane Diallo kanyum e Amadou Wouriba ko be woni ko yahi dingiray woni ko adana en di image do ko yutano ombo do ka plateau do ko Amara Alex Silla ko yutano hitongon to garay ko Nala Sidibe harantindi sa jaroji din kadi wassalam Espace TV